musidɓe am fulɓe ndaare Fulla TV hannde kala minen ngara ɗo Brikama marché Brikama leydi West Coast region halande mbattere ngabbole minen jiyon komin keɓani hen ɗo hannde komin jiitira wattu ɗo koye suuma e mona julde ɗi fandi nden noon marché o yimɓe natta futtu ndaare hen keɓat ɗo musidɓe mo mbaɗa yeddude ganden ko hono marché fenno ɗo hannde on jarama. musidɓe ha joni mi andinan ko Fulɓe TV dar toon hannde kala min garani ɗo e Brikama e tawde musidɓe min gandanta ko jeeyowo bagui nder Brikama nantude inde alano mbattere gabboɗen danden ko on woni hombo mawɗo a salmina. mi salmitimama. e inde nde? min ko Djibril Ba mi wiyete. Djibril Ba min gawim tawi mbaɗo marché Brikama ɗo ko hol mbaɗa yimɓe haalande hikka affaire marché o? marché ɗe ko yettude Allah alhamdulillahi rabbil alamina mufmen ne waɗi yettere Allah. lellon komi wawi min yewtande ko jeelo tuma puɗɗa yeyde marché Brikama ɗo par ce que wona ɗo ni goo Fulɓe TV arde waddema interview hannde kadi hikka mi tawima ɗo aɗo yiya ɗo marché ɗo hen. marché Brikama mi ɓooyiɗo gila 1996 ɗiɗa e marché Brikama. nden noon a woyi Brikama ɗo kono mbaɗa yimɓe yewtande walla ko caɗele ɗum keptonɗe nder marché he ko gandanta laamu ngu ko wawtan wallude hen? yettere Allah min heɓani caɗele to hakkude amen e laamu to min ala toon hay caɗele gote because emin hiisi emin reeni jawdi amen hiisi ina reeni ko fawti hen ko kadi ne laamu ngu ɓittinani min to banggue taxi ji ɗimin yoɓata gati taxi ji ɗimin yoɓata ɗi emin yoɓori ɗeni min foti yoɓirde ɗini comme lancine o e income taxe o ɗiɗo taxi ji woni ɗimin yoɓata ɗin noon so tawi ka yeeyo walla ka real citizen kala ka dillata aɗa foti wadde participate because sa yi a reenima jawdi ma reenima won mo anduɗa o ɗanaki ni jamma ni ñalawma hay ɓittere wotere min hebdani e laamu he really to banggue amen minen mi yani hay ɓittere wotere to laamu. nden noon a haali ɗo ko gandanta kala laamu ganduɗo no par ce que woodi ko yimɓe gandanta toujours woɓɓe mbiya wondema laamu ɓittinimen sengo banggueji taxi ji walla sengo ni sengo na kono noon a wi kon kala mo gandanta ko a citizen walla aɗa andi fi business o e loi ji business ɗi ɗenne ɗin ɗon ɗi caɗele fof meeɗama hebɓe hen nden noon ko ɗum mbawta wajade yimɓe darɓe Fulɓe TV e banggue business o surtout noon jeeyowɓe bagueji rewɓe gandanta ɓuuri hewde konko rewɓe ɓurta ɗo sodde e bagage ji e juuɗe mum. eyyi komi haalanta businessman ji comme amen ko kala golle walla kala neɗɗo to gollata ɗo ko ɗon moƴƴata ko ɗon kadi ne somi yiiɗi mi wiya bonata ko ma yaña ɓernde yimɓeɓe wona gotum ko honɗum waɗi yimɓeɓe wona gotum ɓeya ene heeɓi ɓen ko dow ɓe woni woɗɓe kadi ne ko hakkude woɗɓe kadi ne ɓe ala hay hunde te ko kamɓe leydi rendi leydi ndi ko kamɓe rendi marché ɗe ko kamɓe rendi te force ɓeɗo foof soɓe ari ɓe natat ɗo place ma so joni an yeeyo o ko ma waɗa understanding anda an e mabɓe foof ko on gotum ko on yidde wotere kamɓe ɓe faala koɓe heeɓi an aɗa faala yeyde so ko ma wallodire eywa an yeeyo o artira hakkille e hoore maɗa woɗɓe goɗɗum eɓe ara taw faale mabɓe o buuɗi mabɓe hewtani toon alay saago wallodira e mabɓe hokkaɓe two option ɓuytanaɓe ha less wallaɓe kadi ne wiyaɓe so tawi a wawata yoɓude so ɗon holodiri aɗa wawi ƴettude afta adda because ko ma wallodire eyyi sen wallodiri tan en tampata. nden noon ko noon e kadi e ñi fayida so julde nde faalima woodi business mabɓe ɓe gandanta ƴeŋguina price ji mumen gandanta lewru korkano mbiɗen ko noon ɓurte ɗaɓɓude baraji hen kono noon tawata woɓɓe ko business men ɓe gandanta kayen ko wattu ɓe ɓurta ƴeŋguinde price ji mumen nde hono no mbawata wajade yimɓe so gon banggal. eyyi andi minen yoyoɓe bagui ɓe neɗɗo kam to gollataɗo ko ɗon anduɗa minen ko ɓuuri hewde sa ƴeewi so programme heeɓi ko wayno juldeji ɗi so heeɓi walla ko way hono noon yiyata ko baguiji ɗi ne wantire
wadde kay minen min ƴeŋinta bagi pour programme julde walla ɗum ɗo minen sa ƴeewi joni beddaji ɗi ari ɗo joni e bitika me kala komi yeeyanno gila ko wayno temedere hande mi ustat hayso ko 25%. wallahi ɓiɗa hoori ene woodi ɗo mi waɗi ɗo mi yeeyi ɗo ɗi annduɗa ɗiɗo komi usti komi yeeyanno ko woni 100%. komi yeeyanno komi usti fodde 100%. fiyo ɗum waɗa move yaha ko wiyetene ɓeydo ko ɗum ne wawi taw ko business section goɗɗo kono taw wona bagi because sa ɓeydi goɗɗo yeeyowo hono ko yeeyata ko omo wawi yeyde less prix mo yeeyata o joni yimɓe ɓe ne andi ko marché ɗe ko goote ɓe yahat toon so joni min foɗodirta ko ɓuura marchinde minen ɓeydugol ala to amen min heewi ko ustude nden noon ko mbiɗa kon joni noon goɗɗo noon heɓanɗa yimɓeɓe hikka ko yeyata gandanta ɗum ɗon marsina yimɓeɓe no fewi walla yimɓe cohli ɗum no fewi e julde nde eyyi yimɓeɓe ko ɓe ɓurata wawde chansirde koko wayno basin e borode ko ɗum ɓe ɓurata wawde sodde e andi basin o gorko e debbo foof ƴettat borode o noon ko spécial ko rewɓe ɓe ɓurata sodde ko ɗum ɗo ɓurata marsude e waktu korité o ko ɗum ɓurata marsude bagiji goɗɗi ɗi noon kanji ɗin always ɗi hat ko wayno waxi o e val o e bagiji goɗɗi ɗi ɗin ɗon always ɗi hat kono basin o ko kañum ɓurata yaade e borode o e piece moɓe mbiyata super 100 on ko joni yalti goɗɗo ko England goɗɗo ko italien ɗin ɗon joni ko worɓe ɓe ɓurata sodde ɗi e ɗinne kadi ne yimɓe worɓe hewɓe ne sooda ɗi eyyi ɓe acca basin o eyyi kono basin o ko ɗum ɓurata wadde yaade aleyhissalam nden noon ɓaade ñiiɗo yimɓe guiɗo ala machallah time ala nden noon ko ɗum mbawata wannirde daaro ƴeewoɓe ɓe gandanɗa komi lamdakima to banggue adresse ma ha no joomum wono jokkodirta e ma walla hono yirta bitiki ma min ko Djibril Ba wiyetemi yimɓe buyne andimi ɗo Birkama ɗo sa wi Djibril Ba buyne andimi ɗo shop region o sah because mi ɓooyi to marché ɗo yimɓe buyne andimi ɗo eyyi mi woni ko neyade Birkama Health Centre e laawol fanguel ngel sa ari ɗon tan a tawat kam ɗon eywa kantin number am ko number 6 téléphone number am ko 7797636 téléphone number am ko 7797636 eyyi on woni Afrique Selo mbiɗa yetta télévision Fulɓe TV ko télévision mo annduɗa mbiɗa yeeya hen hooram mbiɗa ñagonoɓe Allah kadi ne nde ɓe yahata haɓe heɓa télévision mabɓe taw koye channel jaguete gati min ko mi woni ko ɓiɗa farnoro ɗum mbiɗa sikki on yi bitig o sa holliri ɗum eywa leƴƴi goɗɗi ɗi fof ɗen ɓamdi e mumen kono kadi ne neɗɗo ɓe wi hade ma naɓude to yimɓe woɗɓe a nabdat to hoore maɗa alhamdulillahi rabbil alamina yidde hoore mum wona añgol eyyi yidde hoore mum wona añande bandum dal no famirten eywa enen fulɓe ɓe kadi ne machallah so tawi en jaggodiri en faami ko wonɗen ko en wawat wallodirde en wawat kadi ne yawtude eyyi ko ɗum mi wiyata enen foof yen jaggodir wonen gotum ƴeewen kadi ne yimɓe ɓe wonduɗen ɓe maslodirde mabɓe gati enen fof ken gotum eyyi jarama musidɗo Diallo mi wiyete mi ari sodugol ga coñci fi pay ko coñci makko ɗin no moƴƴi coñci labaɗi yimɓe ɓen fof ko ɓen tori ɓe ɓeɗa ɓe sooda ka Djiby Ba coñci makko ɗin no laba yimɓe ara sooda ga so wi sooda piiji buy kadi no weeɓi kadi seera ɗi laba kadi coñci ɗin ko coñci kende jeeyata eyyi on jarama noon kadi honno ko client amen Djiby ko ɗo tun men sorta coñci makko ɗin kay no yooɗi no labba eyyi sa heeɓi ɗo vax walla ɗum a gollida e mum ha ɓooya wallahi no labba price ji makko ɗi mo yomi price ɗo non eyyi mo waɗi price ɗumanni ɗo ɓoy ko arɗa yotugo kadi so o ari yo ɗumanno to wallete eyyi minen ko client anni ya jarama eyyi musidɓe am fulɓe daaro Fulɓe TV studio hana mbatten en gabbole minen ndiyen ko keɓal marché Birkama o e West Coast studio Aissat yiɓe men wa Fulɓe Jio Jio
fo ñu watini mobe sunkal ko no bay hani say be jewa fa fo aka marché la aka banne ha say mu ne je marché ko no ñu watini mu ne be fenkere ñu sal ñaatiram boy ko no wafiro la kiri ko dinino mobe won so say de ni fo be sundin ha ma sundin bar min man dara sundi wal kasal ko ni bayalo sang ye bayo sang ha bayo ma sang fol ha so ni bayo ser amansare ñi na ko ma sero a serda ha aka wafu njel bayo ni tar waddo 600 waddo 8 ka fo 800 boy bida school le ma ha ibe grade joma 7 ni man da school na wafiro ha yela dimbal mako yela pere sol ma ha kam ba man fama fana mako okay abarka nima oka xale jigéen baye wuñ len ko de waaw mooy dëgg naka nga tudda nak man Moussa Ndiaye Ndiaye maa gis ne Brikama fii nii yaa ngi taw xale jigéen ku nekk a ngi seet lan ban profit am ci affaire si mooy dëgg yéen a ngi am tuuti kay waaw ñu ngi am tuuti xam nga ñun Gambien yi moom ñu ngi bugg a pour lay lu ñoo jaay suñ mbokki Gambien yi mu rafet waaw because buñ ko bugg a bàyyeel kenn kay man Gambien la soo gisee man si bàyyee bi pour jaay mun na njëriñ suma boppa pour ëllëg da nga jënd si biir ñoo jaayaat waaw piis bi man kenn rek a ko am waaw lu may jaay moom suma mbokki Gambien yi lu rafet rek julli baa ngee ñëw jànxa yi jigéen yi xale yi nit ñi jëndal seen doom yi ak seen boppa lu nice mita bi ñaata la bi mita bi $100 la machallah déggulo yeso kay ɗum ko nafoore men en fof ka kono acca min rondo sakuji a yiyay ɗo doga ɗo ha yana doga ha acca paɗal mum doga ha acca linca mum hara no doga sa dogi kadi a yinnayi ko a warɗo neɗɗo sa fofoya to ha ronka hara ala ko yara ko suuma e wona si ɗon feƴƴi si ɓe a waɗi ni a yiɓe yeehi arta kadi si a yiɓe doga kadi ko noon ko joni minen rewɓe min ala komin wona to si élection yoni ɗo ko minen woni e dogude dogen ɗo ha falle mayde si carte weddama sikken ko enen woni hen joɗɗe kono so yimɓe jooɗike kadi no sikkirano wonirtano yandi adam baroɓe tori kemaɓe jeejima kaw walluɓe yandi men e rewɓe men tampi wallito rewɓe himen tampi ɗon tampi kono noon min e yadata e jooɗagol ka lawol de saabu jawmo oto ara no faala yahude koyo tongoto e lawol ngol ko darna ɗo yonata yeyoɓe no ɓuuri sodoɓe ko état siji waɗa ɗo on darota ka lawol o min darotako yo wallito men komin wona min darotako on jarama musidɓe am fulɓe ko ɗum ɗo min keɓan noon ɗo hannde e fulɓe tv e nder marché Brikama nden noon ala ko mattere jetten caméraman amo ɗon Mamma Saliou Diallo ha e tammitiɗo télé o ɗo ha France woni Samba Gladio Mballo ha e mawɗo men télé o woni Kadiatou Diallo komi Abdoulaye Mballo président mo ɗon ha on jarama golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV